Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkamisa hawra e balɗe sappo e jeetati e lewru korse hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo moon jayndeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande noko Ousmane Sonko ma heddo e suudu sarɗiji woni assemblée nationale jayndeji ɗi foof ɗi dawi ɗi bindi hen saabu jayde enquête wi ko réintégration de Sonko le conseil clos le débat hina wayno tigi de ndun ɗon suudu ñawirdu ɓurdu tow wiyetendu conseil constitutionnel de hina wayno kam hanti uddi duko ngo isi noon dartini kala ko woni gooɓe jiile e kongi gabbinoɗi e on ɗon alhaali ha taki jayde enquête ɓisdi hen ko malgré la pression les menaces le conseil tranche en toute conscience et confirme Sonko hina wayno tigi tigi de hay si tawi no kongi kewɗi ɗi jawano e dow on ɗon conseil constitutionnel e hartade e ko wayi noon de haɗani ndun suudu wiyetendu conseil constitutionnel de hina wayno ko layi ko taki Sonko ma heddo e suudu sarɗiji woni assemblée nationale ɗum noon ɗum addi belamma mawɗo e lande Pastef e wiide jayde enquête jayde Walf Quotidien de windi ko le conseil constitutionnel se déclare incompétent sur le recours de l'opposition contre la réintégration de Sonko hina wayno jayde Walf Quotidien wi ko on ɗon conseil constitutionnel de wi ko wawa hen layi wawa hen addu hay darde wotere ha taki ɗon lande politique o kuccitɗo e laamu woni opposition kalmoyinoɗo ɗum ɗon ko taki ko Sonko arti e nder assemblée nationale kam conseil constitutionnel wi haydara ko wawi hen haydara ko andi hen ɗum wona ko foti layi ɗum wona ko foti wat ɗum noon jayde windi ko statut quo à l'assemblée nationale wadde hina wayno hay goto yahani hay goto artaki ɗo wotere ɗum dari Sonko kam boni heddi toon to assemblée nationale o mo ganduɗa ka woni Bougar Diouf noon tawa kam heyni lande politique biyeteɗo UPS wiide ko le conseil constitutionnel na ni validé ni invalidé hina wayno wiyani ko eyi wiyani ko ala e artugol o mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko e nder suudu sarɗiji woni assemblée nationale e wiide jayde Walf Quotidien ha joni e on ɗon kabaru mo ganduɗa kambo woni artude Ousmane Sonko e suudu sarɗiji woni assemblée nationale hina wayno jayde yor windi ko recours de l'opposition contre Sonko la gifle constitutionnelle hina wayno de ɓen ɓe ganduɗa kamen keedi e lande politique kuccitɗo e laamu woni opposition de kalame mboen mboɓe namno toon to conseil constitutionnel ngam Sonko immo e suudu sarɗiji woni assemblée nationale de hina wayno kam yor kam wi ko conseil constitutionnel de kam lappi womre musde ɓe ganduɗa kamen keedi e opposition woni lande kuccitɗo e laamu e wiide jayde yor jayde le parlement kam ne arti hen no ɓuuri yajni sabu windi ko les 7 sages rétorquent l'opposition parallèlement sur le retour de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale le conseil constitutionnel étrie Tafsir et compagnie hina wayno jayde le parlement wi ko ɓe ganduɗa ko ɓe jeeɗi ɗo taw noon kamen kattata ko fayi e ɗum ko woni alhaali Sonko artude e suudu sarɗiji hina wayno de kam on conseil constitutionnel e wiide jayde le parlement kam de yeddi o mo ganduɗa ka woni Tafsir e wondiɓe mum ɗum noon eɗen gandi on ɗon kalame jillaɗo hen e ɓe kalmoyinoɓe ko Tafsir Coy e si noon e wondiɓe mum e wiide jayde le parlement jayde le soleil de arti e ko tonga ko e batu jagorɓe baɗɗo toon to wuro lamorgo lesdi Sénégal woni conseil des ministres baɗɗo to palais de la république jayde le soleil windi ko sécurité civile et politique de filets sociaux les mécanismes de protection renforcés hina wayno de kala ko yowati e aynude e rende yimɓe e innama aada e ɓiɓɓe Sénégal laamu ngu darima ngam tigui tiɗna ɗum e si noon ɓesda ɗum weeɗ fodde mum ha tigui haydara ko immoto lagde ara e nder Sénégal hina tampina yimɓe e wiide jayde le soleil jayde de ɓesdi hen registre national unique RNU après la mise à jour et l'extension 996 194 ménages pauvres recensés contre 545 000 auparavant hina wayno de e on ɗon goomu biyeteɗo registre national unique kambo de mbo yajjini ɓesguuli ɗi ɗi ganduɗa tigui kamen de ɓe mbawanani ko en mumen ɓe keɓani koppareje ngam jogade koye mumen no hannirta ni ha taki jayne de windi ko tolnoto
e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeego ujunere pawɗe temedere e capanɗe jeenayi e nayyi ɓesguli de kamen kam ɓe teskama ɓe bindama ɗum noon wayino ko kam ɗum ɓuuri heew ko tolnoto e temedde joyi e capanɗe nayyi e joyi ujunere ɗoɗo ɗum tollino e wiide jayde le soleil ha joni jayde le quotidien de arti e on ɗon batu jagorɓe woni conseil des ministres baɗaɗo hanki toon to wuuro lamorgo lesdi Sénégal ɗum noon wayino ko jayde nde windi ko soutien aux entreprises bourse de sécurité familiale le calmant de Diomaye ina wayno kam on mo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de deƴni ɓerɗe ɓe ɓe ganduɗa kamen keyni galleji liggorteɗi woni entreprise aji e si noon kala ɓesgu mo ganduɗa de wawnani hoore mum Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi ko maɓe nangguirane e wiide jayde le quotidien jayde ɓesdi hen le président insiste sur le paiement de la dette intérieure ina wayno de kala ñamade nde ganduɗa de laamu ngumbo jogani ɓe ɓe ganduɗa kamen goni liggantoɓe koye mumen woni entreprise aji Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi yo ɓe jooɓe ñamade mumen jayde ɓesdi hen le gouvernement annonce le règlement de la bourse de sécurité familiale e on ɗon batu jagorɓe woni conseil des ministres de laamu ngu yamirama yo wat feere kala ko yowati e bourse familiale woni ballal ngal ɓesguli ɗi kewani doole ballate ɗum kam yo ɗum yawne no hannirta ni e wiide jayde le quotidien jayde la libération article e ɓe ɓe ganduɗa de heɓe jiiɗi wat ɗatgal ngal toɗɗaki saria woni émigration clandestine jayde windi ko Barça walla Barsak un départ avec 2 mineurs déjoués à Soumbédioune ina wayno de toon to légal Soumbédioune wot laana ndiyam darino ko ɗon gam nabde yimɓe toon to lesɗele tawa noon heɓe ndewi e nder maayo he ɗum noon wayino ko hina waɗno sukaɓe ɗiɗo tokosɓe ɓe ganduɗa de duuɓi mumen kewani e wiide jayde la libération jayde ɓesdi hen ko au nombre de 13 les candidats bagages en main étaient regroupés à l'intérieur du cimetière dans l'attente des instructions du capitaine hina wayno de ɓe ganduɗa heɓe tolno e sappo e tato fotnoɓe yaaha e ngal ɗon ɗatgal ngal toɗɗaki saria tawa noon heɓe jogui bagasuji mumen e juuɗe mumen kamen de e nder Janay se Soumbédioune ɓe moggino gam fadde laana ka ara ka naɓa ɗumen ɗum noon wayino ko ɓe nanggama ha tagui ngal ɗon ɗatgal kam ngal hayti jayna de ɓesdi hen dans le lot on compte Edna Diop 37 ans accompagné de son fils DS élève âgé de 13 ans et la dame Assar 30 ans qui était avec sa fille OG âgé de 11 ans jayna de wi ko ɓe ganduɗa heɓe nanga e on ɗon alhaali de hina hen waɗi biyeteɗo Edna Diop taw noon duuɓi mum heeɗi tolni e capanɗe tati e jeeɗiɗi tawa hombo woni de ɓinguel mum toksel guel ganduɗa de ko janggatno guel e duuɗe tokose gonɗe nder Sénégal tawa ko duuɓi sappo tati dañi ha joni hina hen waɗi goɗɗo biyeteɗo Assar tawa ko duuɓi capanɗe tati dañi tawa noon hombo woni de ɓinguel mum deyel kamne engel dañi tigi tigi ko tonnoto e duuɓi sappo goho e wiide jayde la libération gasmirten ko coftal ɓalli saabu jayde le record wi ko mondial 2026 Norvège Sénégal de lundi prochain hina wayno tigi de e desewal aduna hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego de Norvège kam tigi fottitta e Sénégal fukko kosguel toon to lesɗele dentuɗe tawa noon Canada e Mexique heɓe jilla e ɓe ganduɗa kamen bismoto ngal ɗon desewal aduna hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego hina wayno noon Norvège e Canada de o altine mbo paɗen nden tigui ɓe pottitta e wiide jayde record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o